gallandal maɗo ko honɗum woni l'islam. Naam. L'islam ka haala arabu ko al istislam, ko jebbilagol, ko ƴettugol hoore muɗum kañum e ko mari kon fuu jonnita Allahu subhanahu wa ta'ala, no wiiraten no lappa daande mum nden jaɓa wonde ko maccuɗo Allah, laaɓuɗo pos, ɗoftiiɗo kadi jaɓuɗo. Kala ko Allahu subhanahu wa ta'ala yamirimo e ko nelaaɗo yamirimo, kanko neɗɗo on wiiɗo ko julɗo, ko wiyata ko sami'na wa ata'na wufranaka rabbana wa ilayka al-masir. Allah men jaɓi, men nani, men ɗoftike. Allah subhanahu wa ta'ala wi wama kana li mu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Julɗo seede ko jebbiliiɗo, ko o nanuɗo, ko o ɗoftiiɗo, haanana julɗo gorko ma julɗo sonnaajo ka Allahu on ñaawa ñaawoore yamira yamiroore, ma nelaaɗo on ñaawa ñaawoore ma yamira yamiroore. On tigi inna ha ɗo mi heɓataa feere ma haa mi ndaara ma min kalla jogii feere wonde goo. Ko yo wi'u mi jaɓii mi ɗoftike, ko ɗum woni l'islam, ko ƴettugol hoore mum kañum e faaleeji mum ɗin fuu e ko mari kon fuu waɗa e disposition Allah subhanahu wa ta'ala taguɗomo on e voa nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, wona ɗoftiiɗo, wona rewoowo, wona jaɓuɗo, wona yankiniiɗo, wona jokkoowo yamirooje ɗen, acca ko haɗaa kon. Ko ɗum ɗo woni tigi woni l'islam. Jaɓoowo ko yamiraa kon, acca ko haɗaa kon, maa ko jeyi kamɓe docteur Mamadou Houry Barry, inviteeɓe meɗen ɓen ka émission meɗen question réponse en islam ka radio Réveillaga 89.3 hara no gelorɗo noon e no wowiri noon ɓe fokkintinani en maa ko jiɗin haray onon kadi sino woodi ko rafeteno ɗon landagol ɓe newanike on ka radio Réveilla ɗo ɓawto o rewrude ɗi numéro ji ɗo ɗiɗi ka 611 35 23 35 siwona ɗum ka 663 48 78 24 ko ɗiɗo numéro ji ɗiɗi woni ko rewroton e muɗum wawon heɓande kamɓe docteur Mamadou Houry Barry e landal e ɓe jaabo on ɗo no newi ka 89.3 radio rural telimele Mamadou Yaya Diallo no ɗowtude en telere ma ka masinji wondude e Amadou Sara Ba. Si woɓɓe goo aray faalama seenade no newanoɓe tawdede e émission on e no wowiri noon ka 89.3 on jaram. Salamu aleykum, komɓe? Waaleykum salam ceerno Oumou Koultoumi gilande ma. Naam, eyo ceerno Oumou Koultoumi ko naam jooni yon nande ceerno Oumou Koultoumi. Naam, eyo naam, eyo awa aray ko honɗum e landal maran ɗon ɗo docteur en ceerno Oumou Koultoumi en haray wawa hakki newgol newade ɓe yewtuɗo ɓe ɓunduɓen wontirɓe telere ma ka quartier men jafendo sayi ɗo 611 35 23 35 maɗum 663 48 78 5. Waaleykum salam wa rahmatullah. Message jo boobo gilandema mama ba. Naam, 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 naam. O émission ɗo koko fandani ɗon o no newani on landagol jaabe ɗum. Naam, naam, eyo naam, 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 eyo.
Nam. Nam landa gol docteur en me yarta ni ko me sey jonan arai be jaba de on jetti to ka radio don harai lande kambe monsieur Dieu Bobo mama baben aranon dun ko o hoccu gol hara jonni tali dimmon dun harai ko o ko tani rayagal telere maka bangi fatu leji si woni woni sori raw mabbe ma patrawa mabbe fejjini harai yibe ara don janta gede wada jalno guyagal ma paya guyagal docteur ara ko de lande do didi kambe monsieur Dieu Bobo mamba woni ko lande jazakallahu khairan e wetani ko be jarni moji be mamba ben ko ni ko nokure teddunde mo baabe teddube be mi huwonde e moji wana alhaji muhammadu mamba ba naam ko nimbe teddube mo ko baabe ayya haray o hoccugol mo hocci o jonni tali naam so jonni tali ka adna ga sikki allah o jonni to e kala khar ayya ko wadi hoccugol gol naam jeynata on tigi si on tigi hocci nelaada men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam numaki اعرف عفاصها ووكاءها ثم عرفها سنة نعم لرماك سي اي تاي اونتي هوتشي نعم يوم مانديتو بيجي كو بيجي دين كو هوتشي كون سي تاوي كو كو حبا كاتومبا دون اي كو حبيرا كون او مانديتو موجي سي تاوي جوني وين كو مودي نعم هوتشي دي اي كالبي yo andu to kalpe den o manditoo de moji o anda mbudi din biyeji din ko di ko hon dum ko ko 5000 jika ko 10000 jika ko 20000 ji naam o anda ha o gayna o maroya o yeyni tira hitande timmunde yo ni ko hundu fiyonu ina yo mandito moji ko hocci ko ko dungasa goddo wi o yamo yeyni tira en ha min de hunde kaade no majjani mi tawa o jogaaki dun don kono har si mo maniti o ina ha hi konu o lando on tigi si sifike ha o andi hu dun do ko waawi siforde ni wo ko jeydo naam automato jonni tamo hitande timmunde on tigi ko yo o yeyni tir naam si tayno hitande timmi on tigi ali do haray nelaado me sallallahu alaihi wa sallam no maaki haray no sellaka on tigi hutora naam ko buri mojjide o wada sadaka o anni yo baraji din ko jommu jeyi e hore naam si jommu aroyi baawo dum baawo hitande e sifoyki ha o anni pelletiko o do jeyno ko yo yeto mum hari mi wadi dum sadaka mi anni ke baraji din ko an jeyi si tawi ko baraji din buramma alhamdulillah si tawi non na baraji din buramma mi do waawi min mi hettita baraji din mi yobita wanni o yobutugol dun do hani si o wadali dun do o hendike tun o hocciri emba alhamdulillah hande no mi andi ka kanyamal mi feggino Allah jara mi andi do mi andu lawongol welay naam lawongol weli moji o hendike o nyami o sikki ala nyande dargal o rondoito dun o dabbita jommudum naam o wi ayne mi do yettuno jawdi goddo mi jonni tanmo ko honto o woni o dabbita yimbe haram rondi himo lakka naam ha nyande o yiti jomudo nedar no maaki sallallahu alaihi wasallam wonande dun saati jetti siko nagge onti yirondo to nagge ngen hara hinge huna kabalaje makko siko dammol hara ikol ata kabalaje makko dun ko non la do maaki hara onti no jindano dabbita jomudo o lakka naam fi yawmin kana miqdaru 50000 sanatin naam e nyallal ngal tawata si e bidirama e balde men ka adnaga no fota e balde guluji chapande joyi naa dun do fijirtaake haray wo nano si on tigi andi o holaaki hore makko si o hocci o holaaki hore makko o nyaamata dum ma o waawata yeni tirde ko yo accu do nayo hoccu naam on haray hoccu go ronka jonnutude ko tana moolana do wonande jommu kono o andi dum wo tuma o watto yaka gaburu ko boddo hebi yeso ton ko don o andoy naam landal didama ngal ko kambe monsieur Dieu Bobo woni ko landi ko telere maka tani rayagal ka fatu leji arobe harano wada paya sama kala yagal yanta don gebe wandi pullo futa no wi naam wota goddo jillindir gamol e fatunde naam dun don ko hunde ko misal meden jillindir gamol e fatunde kono enen e jillindira gamol e fatunde iya ko ko wadite mamira yagal dum wona ko selli ko hunde harmunde naam kono wadi bemben aden mayum mamako naam uyum mamako bemben aden ko bem mako naam
hiden jogi don ellaaji didi do yimbe be watta yila do moddi naam ella arano ko champirgol taniraawo muudun jombere naam ko hunde harmunde harmunde ha hersinide kadi niddunde kanunde ha feddi naam yoni neddo e biddo makko debbo ma biddo makko gorko jibinane jiwo naam kanko gorko ngo inna a mi hebi beengu dun don wattaake fijirtaake wolataake fiu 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 naam no wayi wasitawi beengu makko jibini jibinani mo biddo debbo naam o inna o hebi beengu no fota ter de ngandi dun don goddo wolta dun ka naam a hebantaake biddo debbo inna a hebi beengu ko wana non si a hebana ma taniraawo hara ko taniraawo direct naam biddo biddo ma no biddo ma debbo harmiri e ma non ko non taniraawo ma debbo harmiri e ma naam de ngandi kadi si ko sonnaabe ben si tawi ko biddo gorko jibina pati jo ngo innai a men hebi modi men hebi haa hande o beena modi mabbe on hebi ko raado on do ko yaltina on dun don kadi fijirtaake bay o wi'ata biddo makko gorko on ko modi makko ko wana non kadi biddo biddo makko on on ko konti biddo makko dun do fijirtaake few hiden wadde non kono ko harmi wonde nge wadde naam dongo dimu don ko be landi do ko sitawi bem bem mamai no wayi wasi ko bem mamai naam bayi si ko ben on tigi mai on tigi wi'ata joni awa ko bemen hebando nagge ma tina dum fure on yaltata bemen war dun do kella ama fija dun do wattaake dun do no lundi l'islam on few ra'san ala adibin fu gila ka fuddi haka had naam sitawi soro ade mai ma pati mako mai ko hani ko yurminde wasi ko bemma ko mai masi ko yumma mako mai naam dun don hara on sama kala on don din champi don naam ko champi wondude e bakkatu ko champi ko hersinidi ko champi di l'islam jaba dun don few fijirtaake few laslan aslan juldo wu juldo naam so o mai goddo hana weltade juldo hana weltade naam hana wadde dun sama kala wara dun fijindaru wara dun awam dun don ko hunde harmunde arai labani kambe monsieur Dieu Bobo Mamad ba wondude e genti be radio rural telmele on fondo saido fo onon kadi hidon wawi hewtude ka 611 3523 35 si wona dun ka 663 4078 24 assalamu alaikum wa alaikum assalam ko jam tun ko non hombe yonodude men gilande ma honto modi mamadu billo gilande ma bengol ko tolimo eyo no nevi naam naam docteur kambe modi mamadu billo bengol landal mabbe gal wosi woni goddo jibinama bobo be ewi madum be sawndike inde den hakunde don non e fenyingol inde den woni ko jikko on madum ko fondo on sensible fala yaade nokugo e inde tira goddo go e mana haray dum don ko on non dina kan wi be mana jodi ko sawndagol inde bobo ha gayna e yi o yanon wonde haray no fala sansugo naam no sella taban kadaka gol no dagi si bobo jibinama naam jonnugol mo inde don e balde jeddi de naam nelaare men sallallahu alaihi wasallam bawo abu talha addi bobo mum o yonelaado tobbu mo abdullahi nelaado tobbi mo ha gayni o maaki o do ko abdullahi wiete abdullahi ibn abi talha naam wano faybe nayo naam nelaado jonni be inde ado balde jeddi de Nah. Bawo jibinanama gedal makko wiyetedo Ibrahima on nah. O juli subaka o inni o jemma do mi jibinanama bobo gorko mi innitirimo be ngam Ibrahima nah. O wi o jemma feddido do mi jibinanama bobo gorko mi innitirimo Ibrahim nah. Joni non dun do ko dagagol no dagi nah. Kono ko preference on ko buri mojjude ko waccugol nah. Hanyande jeddi on o inna mo sabu hadith man sallallahu alaihi wasallam maki yu'aqqu anhu yawma sabihi hadith samura ibn jundub yu'aqqu anhu yawma sabihi wa yusamma naam o fembe nyande jeddi on o hirsane dammol kol o jonne indene naam joni non sitawi
nene e baba be subike inde be wi o biddo do ko kaari inde te ko wiete sawdagol inde naam yimbe be no sikka ko ya ar kanopi bobon inna awa ko muhammadu wi'etada naam ma ko khadija wi'etada naam ma ko zainab wi'etada wona dum woni ko faanda naam ko faanda ko kambe wombe kande suudu be fottana be nay e wi en o bob me do khadija nan ni tremmo nene khadija ma en tremmo isra men kaari ma o ko muhammadu wi'ete ma ko ali ma ko umar naam hakko mabbe ton wona bobon kanko nanta na kanko sawndete yodno si be wadi dum feenya no yibe non joni awa ko buri mojjude naam no gasa ko be initir kaarijo naam be hebi pression jigo ma be bi shuwa goddo go sanjugol inna on do sitay ko inde mojjere kadi are yalla la no way ittugol leda inde watta inde wonde go are don kadi be geli ke sitawi non ko wano bobo iya peno bobo haato ma hebi inde o meden tanji ne hede yarude no haniri non ka radio rural telmele horewel ya 89.3 ka 611 35 23 35 ma dum 663 48 78 24 lande jaba kar wa alaikum salam alhamdulillah nalato ko jamtun ko no hombe nodde mo to mesra famar sogoreya Amadou Tcherno Teliko misi de Cheve ko tolimo ayotibe nam no jula bawo no julira bawo no sino sella jula kanko tum bawo walla ko yo podu goddo be julide o fe ya safadi di magoto o ya binde imamu awa ne wani ke on jenti te karadio don doktere no jaba de onan doktor Mamadou Ribari haray be do kambe modi Amadou Tcherno be teliko misi de cewe haray be landi ke landal wonde ma taw sisi oti je bali modaro da bawo no sella fejja hewta binde imamu woni ko kasengo nyamu manano be juudi dado ya jazakallahu khair wa jazakallahu khairan ray no wade de kono mi ali sunna usunna hanirano mana haray no wi wasitawi be woni almami be dido naam sonti ari otawi safuji di fop heewi naam ala hay nokku ka obiso fop no heewi tew naam o buri sellude kon ko wonde ko yonti gidaro kanko tum fere o juula naam ko hada kon ko ta onti artawa safuwol no wodi yolnde no wodi safongol hewali no wodi naam wara kanko tun o daro fere o juula la do maki la salata liman salla khalfa safi munfaridan naam julde alana juuldo kanyun tun fere no dari ka safuwol fere kanko tun naam hadith abi bakrata o abu bakra o arno o tawi nena do sallallahu alaihi wasallam o habbiri har o hewtali safo mo la do maki baye o salmini o maki zadakallahu hirsa wala ta'ud naam yo alla beydu yidingol mak de julde kono ta fillor dum do julugol darnde taw ka safwol antum fere sinata ka safwol baye place no wodi kono do naam tawan wono maliki an ko be ngi be inni ko yontigi fo du goddo o adda o darnida e makko fi wota o yanu e o hadith da kan laado maki wota ju o e julde alana wonande julde kanyun tu fere ka safuwol naam kono dun don wona ko suba naam wona ko haani naam hono wadi sa apo di goddo aytimo ka safuwol yeso artimo ka safuwol bawo adu itani mo baraji naam bay kono safuwol ngol woni ri yeso wo ko non baraji din beedori kadi no way hara wadi don yolnde naam lano maki mutaji safuwol Allah tajay mo tokki safuwol Allah tokkay mo naam idan harayna ko yo kanko tun yo juudo fere naam amma argul daro becce almami wadu be non wonbe wadde dum ben no gasa ko be dallinori ko konela rasulullah sallallahu alaihi wasallam ko nauni naunaare mbaru naam o wi yo abubakar julnu yimbe ben naam nene men aisha no anda nene men aisha dabbi ganto inni abubakar o imo hoyi bernde imo hoyi bernde o wulla ya so dar ki plasma on don o anditi ko don wona eno da
Naam. O wullay on naninta yimbe be hito hay fus. Aruma ki ko non tigi woni yim wondino be Yusuf ben. Jojem yoyre monde ko kala bante yakal. Bi yete Abu Bakr yo julnu yimbe ben. Abu Bakr bawo julnu yimbe ben. Naam. Nelaado non hebo yi softende. Allah wadi nawna on surti seeda taybe gaynal jurgol o aroyi ha o tarti sa fujiri o aroyi wonoy yeso o baki Abu Bakr don o toli Abu Bakr no becce makko don o yettirele o joni kanko woni julnude Abu Bakr no nyentindemo kono ba hido makko gon towa Abu Bakr no nantinde himbe ben no julde Abu Bakr ne Abu Bakr no julde Allah sallallahu alaihi wasallam sitayi ko dun do ben wado wenu men dallinori ndona dalil fiw wari dun do taho nam ar lonti wonno do almami o karabiri don yimbe dido wonugol yeso nam oya ko almami oya ko bawo bawojo safuji de no bawo dun do sunna mi adun do sunna wana no haniri fes ko yonti da buka wana no ko harna be ci almami den wabillahi tawfiq haray be gelike modi amadu cherno bilande mateliko misi de cewe haray ko dum woni e wombe genta de radio wal telmele ben ka 89.3 kambe docteur mamadouri bari jibinande tenkora e der tionchang on kambe den telmele do woni ko wondude e mudum ka emission question réponse en islam ko emission do woni ko fewtiri kadi telere madina kanka radio wal telmele ga wobbe go kadi haray hewti assalamu alaikum ayo ko hombe noddude men honto haja ummu ka kominir bendo nam nam wotto do radio sedda haja ummu nani nam nam Naam hara ko julde farilla Naam ara yon jento to radio don haja ummu enani kambe docteur be jabade ara haja ummu wombe ka community bendo kambe ka didandal mabbe gal ko woko staff cc otigi hunja ki chotteji gono sella kambe sonnabe ben ka be fonta be janga si be julude njarama haja ummu hara julde farilla den Naam yone do eto hara himu hunji fandi wo ko fandi haram hunji fati on wotti don kadi hasi ko chotto wol goto hasi ko bul wallahu ma inna ataina bay ko din don bura yawede ko din don buri fandude naam mi yali wonde yon tigi fontu o janga naam sitawi hasi ko fati on tun ko non tun go hunji fati on pet naam jaati chotto wol gosi na fati ya no selle ka o juuli na gol o fati on tun naam ara julde makko no selle eyo onam tangi na ki juldo on eta hunjaaki e juldo hellifado tawa hunjaaki fatiha dinara ko natrul islam kesu do haray julde farilla den ko ko yonti gi hunjo na yonti gi fontu alqur'ana siko julde nafugo ella ala fontu gol alqur'ana ko ndara o janga ndo karama ko burbe dudde benno jabi dum do no dagini dum do siko nafe yonti gi fontu alqur'ana o janga en yusalli be yusalli bil musaf o julira kamil ona ella o fonta ko yilta de no ko na ella naam wadi pe bo ino neuna kanafe ara si ko julde farilla ko di ella naam ida ko dum don woni ko rabbi ko woni ko gorko woni ko debbo e ka julugo julde farilla yo yondi nor ber ko hunji ko wiya ka be o julira jutudi naam yo fatiha on sellutu beru chorte wolo ma aya je ber ko hebi wo o watro haji ko aya burdo rabbude on muta ha matani naam haray mo wajulde no haray julde makko den no selli ko billahi taw haray julde makko den no selli sio jangi fatiha on o dewti don simore ko du woni makko je kambe docteur mamadouri bari invité be meden ben ka emission men question réponse auto on yal kam saje den fo si 10h je mawoni ko yotti ya kam 11h on fando to don wobbe ya dum 22h 23h ka dengal francis ka 611 35 23 35 madu 663 40 78 24 fifa le tebe taw dede mamar be landangal kono hombe what wa alaikum salam messe isma gulgul diallo naam naam naam
Mhm. Naam. Naam. Iyo doktere ara yongelike bedo ko kambe meso isma gulgul jallo wombe ka ko minute bendo kambe ka di landal mabbe ngal no fewti fi ka dente ko yoytori e sunnoji din ma wi'en fatunde si woni goddo hewti dom be maaki wonde mas e asalminali gilande maka sonna be ayti gaduibe ara wonde ma e ay bali baraji ko yawdo hiwragol fatunde hebi wo ko maaku don e dun kedere maka dina nam ara daga ki ka gorko o salmina sonnaju janano e makko ko faanda sonnaju janano naam ko mo o gasata jettude naam dendam makko naam ko janano e makko naam ko remme makko naam ko janano e makko naam ya yanden mhm ko janano naam bedo hay bedo bay ene sinansi nama debbo janano sikete joni ko mo ajeida naam ko kala sonnaju tawata no sella ka njombamo naam odo ko konti wete ko janano e maada wona adu mahram makko naam odo daga ki ka salmina odo fiw woni ko fatunde woni ko pera woni ko dennabo woni ko sunu woni ko welo welo naam si asalmini mo hare da jogi bakkatu bay Allah subhanahu wa ta'ala ko inni wota on daru naam wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum allawi wiyeto yeto be julbe worbe yo be hippu gite mabbe den wota be ndaru rewbe ben dina mawta on tigi ndaru so memi na ara e bonnika ayya bonniko buri ko naam ko don allawi rewbe ben kadi wagul limnat yaghdudna min absarina wa yahfadna furujahunna yeah. rewbe ben kadi yo be hippu gite mabbe den tabe ndaru worbe janambe naam yo be renu gude mabbe de dan dagaki wonne men Aisha radhiyallahu ta'ala anha o maaki ما مست يد رسول الله صلى الله عليه وسلم يد امرأة لا تحل له جونغو نلا دونغو ميمالي جونغو سناجو مدغناكي نعم جونو كونلا دوني المامي مين وكانكو ني نينتينتي دو مين اون وكانكو مو نيمبتين وكانكو ايبتين غوليجي مين دي مودو اذا دو دغا سونتي ياي او سالميني rewbe janambe ma debbo ari salmini worbe janambe fiwi gol ko hebugol baraji jura gol fatunde na harena baraji o hebi ko bakkatu o hebi dun don dagata ko fiw worbe ben ko yo salmin worbe sonnabe ben salmina sonnabe ben ma harako dum haram on tigi mo tawata o do dagata ko jettamu aduna wana yumma on tigi yaaye on tigi pati nena mako toso ko pati biddo mako debbo tandira mako debbo pati maasi ko debbo ngara ko koto ma ko pati wan non be tawata gastaka on tigi jetta be fiw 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 siko be non tin way salmin debbe sina dun sal hiura gol fatunde kan lasili ko da baton ko munyinti gol fati do on ko la kongo di moji yafe yarle haray ko kudduri Allah si neddo hebi jarrabuye o hebi fatunde o munyikare mo jogi baraji naam du'a no fati don ko dun don woni hiura gol fatunde wona salmin gongol hare dun don ko ella hana do accede naam no wade tum mudire wona si goddo yayi hajju arti naam yimbe be salminay mo fo salminay mo worbe rewbe ma sifan dun si ko welo welo si ko sunuji si ko wayri diral dun non ko hare dagaaki naam jul do non ko yonu jebbinido ko wiiden ka fuddode naam wona wi o wo min si Allah subhanahu wa ta'ala nyaawi man laa nyaawi na nono min dun do bi gaynata dun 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 metti fi be ko yimbe mettube fi be kanyum ko woni wono harmi ko woni wono harmi ma wuri yette so be beynay e tigi tigi go hey min ko jungo go mi jondi mana berde ande yani salmina debbo janano jogo yeja ha moji tawi e onon on salmina debbo janano no min ko jungo go mi jondi mana berde ande ko e der ko janda mo jungo gon don kon ko don kadi berde den hendoto andi ko don e odo ahma shogi amiru shuara feundo do o asru do o inni o relation ko wata ko hakunde gorko e debbo ha bone yano ya fuddode munde awdindi ko ndar ndir go o wi nadratu fabtisamatu fasalamu fakalamu famawidu faligao o wi ko fuddodo taw relation on ko leppo ndir go no be leppito ya handarale on ndarame andi ko gite gido ni naam o wi fabtisama tun e mose den on tigi mosa dara ay o mosi ko dun dona sama kalani o yi fa salamu e wurde ngal e salam bonjour sama e tale bien e
fakalamu yew terneno a ene konto wonda no mido ko kolli do mi woniri ah bon ka honto fe saka vira sida saado tay me den ardo haray e na wada don ataye ala sara fa na me den ardo ataye naam o wi famaw idu e wara non rendez-vous naam faliga on ko haadan do to dembe naam donc haadan non ene non docteur bay hewti don gasal mondir don joni haray ko hasi to ma ko buri e dudu de konno tenede wano si sagata fa la ma do suddido arabe fiancando be wada fiancé ma dum be subondira don hara fayda ka yate wo be yi idete haray dum don kadi dalel mudum don don harmi taban jodi fi fiancé gol diwo naam wala wonde o daga ne kem diwo monti fiancé e diwo goddo go mo fiancé ki no fotete harmo gol makko ko dum wadi onti ginaayo weddudu e makko wona yo be me monti balli wona yo be yewtu yotreji lu gudi wona yo be yaltudu be yaha kambe tun daga ki dum do few de ngandi ko dum woni addude tanaji molanaadi Allah molanaadi landete benno tampie dum no hari minge makko men jangidi ko men waddi college jonno men dum man yalti dayno men dum man kono men yahi don ha faale foli men dum manni men dum mantini aray est ce que no gessella ka men jombi dira ko lande no heewi arde donc ara dum non ko watta goyde gol on fiancé gol laslita ho naam donc ada be en kafida dina ko ada porto ko ada hefer naam ko gonga tanagol na ella kono non fiancé gol watta mo fayda beengu tawa yada e makko restaurant yada e makko ka ka changol e fubbo ya gol yada e makko da wedduta e makko hirda e makko haaduma mo be lunno o ya duma mo dum do enen mawbe men andano dum naam ene hari ko andude sigo ya jamu de jiwo so hayni ke maw dogay hangala hela ngala badja hari ko dum anda naam e bi bi yodi no hari ko komo yagal wallahi sindangal komo yagal edi e pinangal dal final finangal fewdo do naam e on to matari fatu duda komo yagal andano fatu ko ngal final do naam ko dum do addi di tanaji albala uji do barikal Allah hawri sama Allahumma amin radio rural telimele 89.3 kambe docteur Mamadou Ribari jibinande ten ko ration chan wondude e mudum fondo saido ka emission question réponse en islam emission fiotulo dina meden kan ka dina islam ka 611 35 23 35 si wona dum ka 663 48 78 24 sino wodi landan gal falete don landa de kambe docteur Mamadou Ribari on jarama wa alaikum assalam wa rahmatullah jam tu wa ite radio seda fi wa famu de no je asati jini wad gol emission ji meden ni naam naam ko no hombe no dude men honto mohammed bello ba misi de sola dun ko ndaronto de ayo naam Modi Mamadou Baylo jabe wotito do radio seda naam eyo yo mari landan be jarama naam eyo naam naam Naam. Naam. Ah, madam gentil, sende. Naam. Naam. Sioroni mo beina lubi mo. Naam. Aw haray be jabadan do nan butte batade radio modon on modi Mamadou Baylo gilande mamisi de soya ka radio relia 89.3 be do kadi ko landi ko ko ka julu gol fure salminatu ya la ilaha illallah muhammadu rasulullah wo beynay dun don haray na ko dagi e telere ma ka sonna jo woni desama e nokure ha woni ko modi mako fati o jodo don madum o heno don hatimma ko hapo on si woni o jombita madon be na luba yarai wacha hakke naam elen ka dewe ko beru kanela do hatto don hatte naam na e beru haifus naam
yulugol fure julde nen ko fuddoto ko ka habbirgol gasa ka salmingol na tabitali wonde ne dado sallallahu alaihi wasallam madu sahabaabe makko mayi be moddi be ay imam malik be ganim be do wonde be salmin na fure be ni assalamu alaikum ma assalamu alaikum wa rahmatullahi be wido la ilaha illallah na ko gonga gol ko gol la ilaha illallah gol do kongol no moddi buri kala kongol gol goddo wonde na'am la numaki khairu ma qultuhu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir kala kongol wawla ngol ka aduna do na'am yaltongol e hunduko kongol do kongol buri moddi kon non gol kongol no jogi place na'am tol don don na place maggol si won tigi salmini assalamu alaykum lanni ma assalamu alaykum wa rahmatullah ko don hatti na'am beydogol dun don haray tabita accen don dun don wadde beru kone la do wanno ko wallahi kadina beru kone la do wanno ko gayni na'am haysa beydal do hayfus na'am don haray ko dun don woni ko mi andi ko dal dal ka sonnajo desa amma be wiyata kon ko lubi ko bi itibar aghlab yani ko andugo joni si tawi sonnajo o jidi ke nokku go tentis ko bi be worbe na'am o serti on gorko don gorko maaya goddo go jomboyimo ko heewi kon sibe bi beda be jando yibe artiru e nene mabbe naam ko dum be inni fa onti be wiata onti lubi amana be fandaki wonde ko debbo luba do mana ma de dewgangal modja naam ko mana yo andudo bay ko nene bibbe o jetti be bibbe wona kanko woni baba mabbe be jetto yey nene mabbe be nataka baba na no heewi ka wadi naam ko dum wari wobbe gogo jabata se beeni a ene ko seeda do hi mo jidi beena hi bibbe worbe awa do mo munni kana naam ko ara ko berdu non ko non kala sili debbo lu batake debbo lu batake ko dewgal ngal ko dewgal sellungal woni dum ara yon dan ko moddi de o dankaagi moddi no gasa sonna jon tigi ani sonnajo si o njomba manokugo o sedama taimodi mako no wuri si gorko go jetto imo o yo wakelo mo yo warana mo wuri ko oto wadana eno sina don o yiltito to njo si jasi tun o yiltito ah si jasi tun o yiltito fayda kai waranda wana ko sedede wadi mi gorko ko arano ah fayda kala ko mayrado na mayde de filan goddu hay si tay no waya wadanta na mo ko wonda mo wadande ko ala ko beddo non ko no wonande ma ko debbu baado ko e makko ara no wodi ka fel no retugo radio hore welia 89.3 emission question réponse en islam e alka message de info si dise de ma yotike en tumbo radio hide wonde kambe docteur mamadou ribari haray si no wodi ko landoto dombe ka 611 35 23 35 si wona don ka 663 48 78 24. Assalamu alaykum. Eyo kono hombe ya nodu de me honto yerno samba gela jallo nam are ko tolimo nam heltibe nam yan ne wanike on kono yawna non e ma kon seda yimbe ben no habbi ka boggol nani yawna non e ma kon seda cheno samba jela ara yimbe ben no rafa landagol nam medo kambe cheno samba jela jallo jibinande chonchan ara yibe wawali tabutude be yittike no newo ka be seno ka 611 35 23 35. Assalamu alaikum. Kombe Radio Horvelia 89.3 kombe be yiltike ko dum woni haray ne bata raison yeta maso kono wakile tum on hewtay ka 611 35 23 35 on jarama alhamdulillah kono hombe
bari Boubacar mi sida sola ko toli mun e der seyatari yo. Naam. Naam. Awa ho jenti te ka radio modo ngon nani docteur en no jaba don docteur ara kambe bari Boubacar mi sida sola e der seyatari on wota sisi oti gino julu de futuro. Wadi Fatia wati gulu Allah ka aranere danne di menden kadino sella ka wada Fatia wata gulu Allah naam enael naam do dagi on tigi wada chorte wol gotol da ben di dino naam nyalar be sallallahu alaihi wasallam awadi chorte wol goto filiti da ben di no sella naam ta on tigi senda chorte won go si ko chorte juutu go seda wada feccere go ka danne aranere feccere di merde ka danne di mer do dagi don Allah subhanahu wa ta'ala ko wi faqra u ma tayassara min alquran jange ko ne wani o wo e alquran naam ara yalla lanu dagi feew woni ko futuro woni ko geje woni ko subaka woni julde o julde modde Boubacar misi de solare la bi 611 35 23 35 663 40 78 24 ko de numero je do didi woni ko noddoton sitayi no wodi ko rafa don landagol kambe docteur Mamadou Ribari ka mission meden question réponse en islam hewto won yal kam saje de fo gilande makka 10h de mon yotti aka 11h on fando do don wiendum 22h 23h masiji di kanko Mamadou Yaya Diallo Ahmad Saraba wondude e kajjatu bari ka microga bari Mamadou Alpha haray wobbe go no wakilade fi hewtu gol ko no haray ko dum woni Lignon ne batare do on haray woni ko perturbi ko do woni seda ko no do dun docteur en haray lande lannata ko yewte ka dina lannata haray telere makadi ena mujibu no jokkondira e dina kan site wobe go hewti ata adombe Mamadou Yaya Diallo be tabitali ka 611 35 23 35 663 48 78 radio Revelia 89.3 émission question de femme kono woni ni docteur en haray telere ma ka sonnabe ben kadi wobe go haray e angal doftagol modi bobe modum ben hade ta yahu yaha madum inne ta wadu wada haray dun don kadi sari islam on kono wi sonnajo on waddi mo dofto modi makko naam na sallallahu alaihi wasallama maki daga naki sonnajo gombindo Allah gombi nyalo masakiti do kawel ta kasudu modi makko har modi makko naam do yalti ne haray malaika ben hudude mo hatuma warti naam no hani sonnajo on dofto no hani gorko on kadi jonni ta sonnajo on haddiji makko din wona nyoirgol tan sonna ben tu naam mo be mabbe no wodi ko hani wadande oya no wodi ko hani hebude e juude oya naam no wete hobugo zawjiya haddiji resondirde naam gorko no waddimo yo depansu beegu makko yo nyammimmo yo holtimmo yo nyawndumo yo hodimmo yo dankomo hunta mo hajuji din yo jangimo dina kan yo hiwmo yo hawmo ndo ko waddi dum sonna jon kadi no waddi yo dofto modi makko tentini ko yowndiri e balde din kon na si sonna jon modi makko noddimo e ndaddudi fi huntugo haaju be huntidirangol haajuji sonna jon salite gorko on wali no seytini bayle seytina si landike hebali kan ko buri fandu ko kanko wawi wadde ko seetingo naam malaika be huday mo haweta yeah hande piji di no metti fi dewle den ko sedaaje tutti naam sedaaje hawrundiri e no Allah enelaado yidiri non naam e faanda re ko faanda ko me dewle taway wuylo weele on no duudi ha ko heewi kon ko e mara gorko no wullito mi nge be ngam men feppa mo yawi mi o teddina lan o doftaaki lan mahara ko sonna jom woni e wullitaade modi andan kaaki an lan o ala lan e okorde o ala lan e dun do maaki krimmi ni naam entini worbe jettube sonna be dido ma tato ma nayo naam ko heewi kon wano ko yette sobbe harayi be jogi baata jo e bota bayda ko kabata ton ko tu yarete ko ton do jirte ko ton kafe yarete ko ton piji di fo oda do teto da ton fayda kanyu hore mudum e bikko e mudum yango ton tilfo dum anno andano naam Allah subhanahu wa ta'ala kanko ko yotto todo yottan to tonyado wonde haysi ne bay naam kono wal aqibatu
ni tagwa munyi donc on don jogi victoire donc on don jogi polgangal ko dum wasi ko heewi ko bibbe bota ben ko ben gaynoita haaju bibbe bata ben fayda ko ni yara tabay ko haddeji fayda be wuri haray ko yimbe be yahul Allah be hula haddeji radio horwelia yo jama hulu haddeji din emission question réponse en islam radio horwelia 83.3 anjaram nal wa alaykum salam kono mambe Maître Bella Sarekali, nam. Kodum me intini do, konara yon wakili kya uti. Nam. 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 Ara ilande denno laba ka maka dana nay wonde ma si tawi goddo jomba ma woni o seda mama dum modi mako fi ini o jombi to yama nokugo be bibbe arambe don falama yo artutu ka be woni don ka baba e mabbe tawsi ko honno geddete don harasi jogiti don accitali ma don kadi aray be atrika landal di daba wonde ma don kadi ngarta e maggal joni ha jabo don aranangal kambe metre bela sare kadi haray si tawi debbo gorko accitimo edini ke eddati mi goddo go jetti to yimo don ko dewgal sellungal daganta ko bibbe ben kabe arabe wippitanene mabbe don e sortamo e leyko e on don gorko e dewgal on don gorko o accitali be natta nene mabbe ka be mabbe si be wadi dum hare be nabi nene mabbe yo be mabbe jenu nene mabbe hare ko sina ko haram do hare ko non be watta do be jenu gorko yandi akite biro ame men natta ka be ame si ta wi gorko on o akiti be bonge dino ha e da on timma e da on timmi gorko arano on o jamita kadi o toro be okka toro waliya ben esraabe makko be okka sede be wade o wada tenge be gangal du'e no geda non lo ko dum non haray wontirta be ngum makko kono sina dum haray ko zina be woni wadde puisque sonnaaji wawata njombede e du e worbe dido de wotere haray ko be ngo oda ko be ngo oda dum don gasata fiw don haray si dewle agondiri haray ko wongal do ngal woni bongal lengal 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 woni lasli wangal haray nanon be watta boy non no wada kon haray ko harbe mi andi wobbe go gorko go wonno do angola kon o arno o tawi mawdo beera o jettudo yumma makko o inni baba en ko mi fala la fala yo accitu biro an mi natta be kayu ka ben an mi danko da be don nokku gotu mi darna e o suudu mi fawtanto on dépense e nder duuɓi tati ko fandi o o darani ɓe trois chambres de salon mawɗo ginne mi wakkilika o darani ɓe trois chambres de salon onmatere angola no weli faw jonni ɓe ɗo mbuuɗi buy ɓe accitti yummira o yummira o eddini kanko tigi yeeyi jamoyi biro makko e juuɗe e soro makko ɓe humbi dewganga waɗi fereji ɗi fof ƴetti yumma makko kendu kendu arti ka ɓen makko ɗum ɗo ɗo ko joori no dagi kono noon wippitoygo wattum menen ɗo men artirayi yumma men ka ɓen amen ɓeerao jommuɗo ɓe on accitaali o ndara ɗon ha o accita haynaade o ɓennita tuuta ɗon haray moƴƴaali few nam landal makko ɗimmal ngal nde kon ɗum landal ngal ɗimmal ko teleren ma si woni o tigi kadi wippitike tun arti fayda ɗo ɓe memi tun cende ɗen ɗiɗi ara non ɗum ko si tawi oya no wawi hettutude ɗimmum ɗum wolaanti landal ngal ɗo mana joni sonnajo o serta e muudi makko o eddino edda timma gorko goo ƴettoyamo on gorko maaya sonnajo on immito tun artata oya gorko ɗa haraɓe humitali dewgal ɓe naɓa ko ɗo jombano law gorko an arano onni o fiita putur tun o ara ɓe ko yette soɓeɓe fuɗɗo golle ɗe ɗum ɗo harano harmi o waɗi ka o accudunomo edda on timmi haysi gorko goo ƴettanomo to falamo hettugol sonnajo on ko be o rewta ka o rewno ɗon law ɗum ko toragol esraɓe makko ina resinelan ɓe inna men resinima seede ɓe waɗe tange waɗe dewgal ngal du'e
wano yani so wi watre don tumba joni kanko hibe andidin no law ani mo be mabbe no haari oya on gasata haray ko debbu janano ko be dewgal humite hakkude mabbe tawi gasay billahi tawfik naham eren on docteur en sayo no muta de tun haray wobbe gono don hay modde mabbe jonniti be tabbitay kanoko kabe jomba don hay si tawi na e hore nabidal mabbe modde jombuno do be hara o jonniti din no hani don kono be jottoto be wontita don haray sariya don do manhara sonnajo o tigama e nokure o woni kanokure don ha kanko e modi mako be fepale modi mako jonni tamu naba hay goro ma wada ko ana wade de kon o tigi topito don wontita don fay wona kale duben inna yalbuta wona don don non tafa don non no wodi ko don wadi joni mi hari mi do wakili yimbe be encourage be moddi yo be yettu kaydi mariage kono mi hulti joni fayda yetto kaydi mariage yo watta yila yo windu do be windu kaydi mariage wonde biye ngi din wona kafade o be e ko mudu wari sonna be joni no jodi naka men ga telimine ga ko kono akrito naam awa si be andi gorko e mo jogi biye ngi mo jogi moyen naam be to ha be jombindira be wada kaydi mariage na o pargaranno o wada numa piji e degaaji ha be serta na o wi'a galle ka wondo mo yaltata do fe on doni mi do andi kaaji wawdi non gorko o akitino sonnaajo on akitalle tati sonnaajo wi yaltata muk sibe mako be ngini no himo jida no bi be njogo o yalta o yaha onto na dun do ko toñe ko ella dun do ko sharia hefer sharia porto l'islam jaba dun sonnaajo on ko jogi hakke e modi mu wonugol ka galle modi mudu depense modi mudu ko fanni ko beingu mo daganimo so modi makko inna feddi warada o walo dakmito e makko ko dun ko ganyanganya ko cuggu sitayi woni dew gangal lanni hakkude mabbe sonnaajo ko fulkanno mo yahka mawbe mudu hayse mo jidi do bibbe wulure haysi ko bibbe wulure o jidi don dum newnanaamo yo wontu don puisque na o beego ande kadi woni debbu janano e oya debbu gorko on duwa ka yide e makko o gorko janano yiata e makko fes hay ko yo yaltu ka galle gorko few radio horevelia 89.3 meden tanjini hiden yarude e no haniri non e hiden jabade no haniri non yo Allah tawanen dum ka 611 35 23 35 madu 663 40 78 24 kambe docteur Mamadou Ribari ka radio horevelia ga ka emission lande e jaba ka dina islam raisi wobbe go kadi wawi hewtude haray ko dum woni nebata motina Mamadou Yaya madum kanko sar haray ko dum woni tai wakili be ha yotu bembe don be yeltike rezo on no tabiti aray si wi don kadi docteur en ata telere makakiri aray ko hasi kon ka fula waji ga no ara pita ko wadda buy wona hara ko dum woni babirawo madu nene goto be si arano madum woni ko tirawo ma minira on fejjini haray mo mari pay ko hedditi do don on kuto leede den joni hara fayda ko dum woni je bata pay ko minira o minira mudum o mako tra mu feindo haray sariya dum do ngon kadi na islam Allahu akbar e amemi to bere to bere a pucciti ka buti mai buci yo terende nane naam enen kameden telen kandondi ella molana do no ton no wodi buy jogi be leede wana kambe jeede naam ma ko be jeeto kon ko seeda yoni sine do mayi himo acci bibbe worbe haaji ko biddo gorko goto naam himo mari nena goto baba gotobe woni ko minniraabe woni ko kutiraabe ben dom be mara gebal e jawdi makko di few woni ko pitaaji di woni ko chuntuuji di woni ko ledde de woni ko chuudini woni ko naydi woni ko kalisi especiali kambe be haloray fo yoni non ko heewi ko dun ko haloten ten ci ko pay ko tusu ko yo acci naam eno keni buido don menen do ka amen to haray wobbe no wadi e leede e nene goto be mudun taw be nene goto be mum ma baba goto be mun no mari bibbe worbe kono bay ko kanko Allah acci don himo hulbini himo hilba himo harba naam ah imo jogi sabuji goto susata o mo ba fop o jogo wona ko dun don kumfe makko kanko e
e bibbe makko ben bibbe neena goto makko be ma baba goto makko be no fukko wi ko be rado be o kulbina do jetta leede den fu dum do ko toñe neela no maaki mo jatti leedi beru chubal pet kara ko chubal yonali e metre de Allah tajo ya leede le jeddi o falaka dande makko ronda mo dum wona kodol de gandi no haysi tawi ko 50 hun sima goddo ronda do binna yo rondo ko lewro rootirata ko ara ko dongal de gandi ara ba isko ga adna ga tongo maye kon bayla kharamaayi bul ala konti ko letto haa letto dum fijirtaake haray yimbe menen wuri ko menen ko halal amen men wuri ko lakkere amen men wuri Allah taw haraka wonda e gollude don ara ko an jeyi don sina don haray na lakkere na ko dagi wuruda a wuri lakkere ma kono ko harmi wuruda e mudum dum don haana rentede moji ko dum ka fulawa ti Allah dandi goddo piji tati na ara e moy jan kono kara hango dadi tati yawtugol kero na mo dadi dum arai tawi ko leedi ka o yango to dum ko Allah no andi ko halal makko no labani mo pos na arai o hebi e kilal modanaga na didi on to dabeji faggido dabeji hara dabeji makko di nyamadi toreji himbe be to kadi hara himmo e jam tati on ni shirkuji wona de wadede wodaji wodaji di wodaji fop maji ko di shirku o shirkalik fi kangesa wona fi kanai wona ka bibbe makko wona fi hebugol wona fi dadugol do haray himo e jam na ya bundum ko nganya nendi jidin o ko baba goto an o burailan o bibbe baba goto an o burilan o bemi mi do aka accirde dun ni bemi immo o yaha o winda ma o windane ma o fiba ma o fibane ma o ira ma o irane fiyo beda yo lorro bido mu dadi di ka fulawa kara himo e jang kono no fandi dado bedi ko wadi majje gol ka dina e nganyanedi e faadu gol berne no dun ka fulawaji menga no sanki darni barka Allah yalla dabbe non no Allahumma minna ti tawi wobbe wawi yawtude rezo non haray yetta maso ka kikide do eno wowiri non kono bay haray ko don woni ko arrata wobbe go wakati ge ko Naam. Eyo. Naam. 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 Si mari bakatu ne nyawli no don. Nyawli no don. Nyawli no don si mari bakatu. Naam, haray ongelike docteur en landal kambe message je bobo. Ami landal ngal landal ko landi joni si goddo nyawlike goddo wadi bora yordon tumunne. Oya tawi no tanki ni si hettiri dum do woko si tawi e kalamu ka police ma ka gendarmerie wulito e makko ton be nyawdoya. Yalli haray imma kanko wulito e don nabi oya ka sharia imu jogi bakkatu. Yarli haray o nyawlun nyawli nodo wadi bura yorra ni mo jogi bakkatu naam nyamande kal islam nyamande no moddi nyawlugol no moddi ne lado maki sa nyawli goddo hunde laabi tati no wa'i wasa okuma hunde ani joni nyawli goddo 1 million o yobitimadi a nyawli to yemo kadi 1 million o yobitimadi a nyawltima 1 million o yobitimadi no wa'i wasa jetti 1 million wadi sadaka Naam. No reddi na moji. Kono sitawi on tigi nyawdori sabu o mara. On wadi dele. Dele on hewti tay o mara few. Wana buran yoro ran ko yimbe ben andira kon. Filum pala. Allah wi faman kana hu usratin fanadhiratu ila maisara. Naam. Tay on tigi mara o ya munyanum. Kono si on tigi no mari. Naam. No wadi mo yoyobu la do maki layyul ghani. Zulmu yuhillu irda wa ubatahu. Noku go wi matlul ghani zulmun yuhillu 'irdahu wa 'ubatahu ora yorora marbo
ko yobitira nyamande o wada bawra yoro rango salo don nan maki dun ko toñe no dagina wirtugol mo no dagina lettugol mo idan so onaba maka sharia sharia on kala ko fawimo ko yoyobu kala kadi ko sharia o ko ya wadi fere depense fi dun don ko kanko nyawlun nyawlino don ko kanko yobata nani stawi jo no ebay ko hewi ko sewtu amaka sharia ton be itina nyawluno don be itina nyawlido dun no fopo haray norma ko e hore nyawlino don ko kanko rewtinte e mudum bay ko kanko e defi be dum no fosso yobbu no fewdo ka hani yobbu gordo aray dum watano kadi o boran yoro ran tana gono der ton harna dum do wonno woni on tana ko uddugol dambude mojjere sim mi nyawlike ma do joni mi yobale mi wadi boran yoro ran oda nyawlike ma yobale wadi boran yoro ran si goddo go arwe en fewdaki haji no fewdi andi yon uddi dambude mojjere joni ko don do julabe pusdo be jabata nyawlude fi onno kala nyawlo ni insha Allah wena di no ka heta ta ko naam eh kala joni ko nakire sa nyawli keta wi insha Allah de nan men e adde do ta ustad adde do dum are ko dum woni uddugol dambude mojjere kala yimbe wobbe go tawa be yobayno kambe si be nyawlike kono be aroya be tawa be indika bon do rewi wo si mojjo yutiri bawo don o hebata ne wende naam wallahi na menenon docteur en haray landal go kadi no ara don suva goddo danya do gedal jom wona do ha o dabba jawdi harana ka o la dilabi don ma kala bi don o dabbi jawdi makko ndi wona don ha o feyin haray no sella ka mawbe makko be ronamo ndi jawdi don jawdi ni sitaino anda kadi fu bi ha kadi haadi ko harbi haram ha innen ko bere o yeyi makko dorog na ma ko ko wujja ma ko detourna jawle yimbe labu de pos dun do dagay karone naam min al haramul mahdhu fa istafadu min wa harami tawa no labi poi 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 fopu no ko harmo dun ka fu bi haka alif on ha e ya on foko ko harami no nayron naam kitabi non o faggor eni non e wana joni ko riba golliti riba ma ko harmi no ton seeda kono ko buri dudde kon ko ko daggi naam fu kono jinno liri wawata ko andade ara kambe rono be yobe ittu don parti e jawdini be wada sadaka be anyo dum do ko harmi kon be loti ko lutti ko be rono naam radio hore welia 89.3 hobbe go kadi haray wawi hewtude ne batasa yo nangay kono e disa jeddido on jarama wa alaikum salam wa rahmatullah kono hombe ko jamtu modi abdurrahimi bari na tere jinjima e de burwa kam ko jamtu me sabrahim nam none wanio nam Naam. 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 Aray alaje docteur on gelike kambe monsieur Abdourahimi bari netere don ko jinji maje ya don e der pro aray aranon dum ka yontungal si goddo feccini sonnabe be mogo ndirabe wada nuru kabe feccini don hebe unude cobbal be wadora don nuru aray ko ndum islam o wi fim adun do fo islam anda fim naam doko adaji di tawata di humudira el islam islam yamira dum do fim naam fatido ko yodu ane naam gol nuru gol dum ala dalil hayno naam e yata e se janji fi mojjube attino be nelaabe sahaba be kitabi ina e konde sonnaabe no nurayno mo bonira no nura woni ko ko fatunde woni ko yaado hajju arti woni ko goddo woni ko ala ton dum do
no ala to fi alaka l'islam naam dum do wona ko dagi wadu fi haray kambe monsieur abdourahimi netere be wawi humpitade don haray wobbe go kadi hewti en wawa tolnude auditeur de goto bay ko do woni sayon no mutade don ka 611 35 23 35 si wona don ka 663 40 78 24 don jaramo kono mambe jeno samba gelan chonchan woni ko yiltiti nam nam eyo nam nam eta nam nam arai bej nam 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 ala jehara landal kambe vami kedo modi cherno samba gela jallo aranon dum yabugol ma don siwa ama kadabunde wada ba e jenai ita sapo benden farilla e yabugol fu etro yapani wal haray ko hondu ngamum buri moyude e sitawi kadi feccu golon farilla don e telere ma ka bangeji si hebike be jonna feccere be mara ya feccere si satoyi be senda kadi ko yabugol haga ene wesa naam eta don sigo paniwal eta paniwal jenai fi mudum eta paniwal sappa bangal wada dum farilla on mana zakka on naam ko dum do buri mojjude bay dum do ko zus dum do no timmi amma bay den ko hottagol enan ko dum mandi den bay den ko no no anda no anda bay den de fotata naam de fotata jandude de fotata rimugol naam bayri sa addide ayabi a wesi wadi marokon atawaino urdi yete so benno ko hewi ko jena jeden haray ko molanaade Allah naam sapa bungu ko kutuni ko samfam ane ko dayni gol hore mudum don haray no fota e changer on system on changer fes naam kuma on tigi o soñi fo soñi o gayni o yabi o wesi hara ko marokon eta ko dum don haray ko zust on tigi dum anni naam don non haray wano wa o be ben ita hirande den ben hirande don hirande ko tay ko beru hirande seeda ko tigi dum anni e ko tigi okkitirta don don mo munyana naam si tay non duudi dum haray yo hotto yo o itto ya don o ina ko nyaami kon ko duudi o hewtal dum kono on tino no okka seeda ko tigi nyaamata seeda ko watta sadaka seeda naam o don nela sallallahu alaihi wasallam bay o immini e yahobe yanto ya zakaji din ka tamaroje naam o wi no yobe calcul kono yobe accan o ya ton seeda yobe itammo ton seeda dum don harabe kontali fi ko bonata kon ko cholli nyamata ma ko futtitani ma ko etano ko etano naam amma yobe ittu seeda dum don be jonna miskime ko lutti kon be mara haasi be sattirama be sentana be joni mi fama do sat ko kambe ittu ben tigi se be sattirama be sendito ya no way tata wana non landal mabbe ngal bayar kone on ti na yo nyam tu zakka mako naam o ti so wadi no haraw nyam ti zakka mako sitay ko be maru ha be gayna sitay masana be hebo yi mis hobbe miskimbe naam torotobe be yita don be jonna on haray yalla ala kono sey ko kambe tigi sendi to yita don non kare be nyama don non haray be nyami ti zakka ji mabbe no haray daga kala siri zakka na yo mare naam zakka na yo mare fes ka on tigi ti don ko yo jonno ko dum wiete e ibra'u dhimma fi Portugal boggongol e dande mum bay zakkaji di fannin di hewtale e jungo miskino jonnete don haray ko e garanti on tigi woni haray boggongol bortaki on tigi donc haray dun don nano on tigi warrata few ko on tigi jonnutu o man bay si perdi don si dum annike kala ko wadi zakkaji din don do di hewtoyde jungo miskino on haray ko jon o itru zakka on perdi haray ko yo yobutu
Radio Horevelia 89.3 émission question réponse en islam kambite membe kambe docteur Mamadou Ribari hare ko dum woni docteur en woni hewti kawayno ndite ka radio Horevelia ga fondo kawayno ndite ndo hare ko dum wodi ko rafa dom makangol jama wombe jenti dadu gaddo wal timmile fondo saido ko tawata wodali ko be landi e mudu haray ko taw arabu wi ta ko awr tan ila bad in yintata go ka fudora do haray mi weltani ke on journalist be wombe do ben technicien be ben kala wombe tambitaade radio on do wombe wolde ga fi dina ben fu haray mi weltani ke kadi wombe hedaade ben mi weltani ke noddube ben Allah wadi be hendi be noddube ronki hendaade ben fu kala wombe heda de radio rural on do be e o emission do haray be jarna be weltana haray ko hon dum woni ko mi hollata jama on do ko yobbe wakkilo be hittina fika dina yo yimbe be wakkilo janga dina kan jangugo dina kan no manki moddino mawbe men bawdo haade be joggi dube sa yahi emission de ko andita hewti hodo gonko solo on ko yibbe be jangata ko sitay ko kikiide dun don den don dude fayda joni de dani nokke joni dude moderne addare dem fewdo do ka alquran hunje dun kadi no wodi kono nabbe en faybe men ben ton wakkilo dem be janga jange dina men kam mo janga di dina wawata gollude dina kan no haniri dum wala nun e program di men din yidi diren yuru mo diren eto den kameden do jalbira kameden do uttira wona nena goto baba goto hada en anyindira nali wadde jogo solidarite hakkude meden hare ko dum woni ko nafata en si tawi yimbe Allah waddibe e nokkure wotere e zamanu goto be woni yurmundirbe e jogondirbe wallindirobe tambondirobe Allah mo ina alhali mabbe hay sina be julbe so be wadi kadi kurun am be dun am be do kadi be wonay lettetebe be wonay hutortebe ha nyande hay sey ko be julbe hare ko dum woni ko farano hewtinde musibe julbe hore weltana golbe e weltana wonon kadi yo Allah hawrenge sawaba yalla mo jingal haliji men Allahumma yalla juti balde men e hore di jaba ka warsi ken battal mojjo yalla buttina ngel leydi men di yo Allah okkor en bantal e yaajende e newende amin e teddungal yo fewna ngi zurriyaji men di Allahumma haddi be ben amin o reena en o reena en jawle meden e men ngure men de fo wala malabe nato be aljanna wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyihi amin amin musidɓe ko radio mo radio rural tenmele wonno ko wonduden e muɗum fewdo sayɗo ka émission question réponse en islam haray sayon woni ko nangi en invité ɓe meɗen ɓen ɓe wondunoɗen ɗo ɓe ko kamɓe docteur Mamadou Wuri Bari jibinande tenkora e nder o sous préfecture Thiontiang haray min weltani ko min janni o makuji ɗi min tanjini ɗi hewti e noppi maladi yo Allah newnan en wonugol nandi jaaɓi hutori ɓay makuji ɗin haray ko kendeji en weltoriɗi Mouradou Dole tambiti ken kam Sinji Mamadou Yaya Diallo Amadou Saraba e Kadiatu Bari ka microga Mamadou Alpha Bari wondude e kanko Bente Silla me weltani ko men jarni on haray o emission do ko hewto won e alkamisaje de fogilande ma ka 10h yotti e wontida e makko ha ka 11h on fandoto don haray ko do woni sa yo nangi en hide weltani talibabe ben fo ka be wontiro be jentitaade en ka commune ben do e ka seddi e ono wombe men e jentitaade ben haray me weltani ko men jarni on ka radio Revelia wassalam.